Assalamu alaikum bandiraɓe heeɗiɓe. Amen calminon e inde Allah joom jamo jiɗɗo yimɓe fof nana kadi jaɓa laawol peewal ngol o lelnigol beele ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. Amen belti no feewi e komin mbawi artude hande jokkande on yewtere mon laawol peewal. Hewɓe mon ina gandi joni e jangde men e bindi ceniɗe he en tolnima e linjila manam deftere senide haalore kabaru moƴƴo paatuɗo e almasihu garduɗo e aduna he ngam dandude bani adama en e kalifandi seytani e bakkat. E yewtere men ɓennude en nanino no Yeesu yilortono e cahe he ina jangina didde ina safra ñabbuli kala ɗe yimɓeɓe gonduno ko ɗum waɗi inde makko mawni e leydi he fof. Hande noon ma en bittu e haala Yeesu almasihu ha jiyen no jangingol makko e golle makko certiri e gueɗe ardinoɓe mo ɓe. Yeesu alano joom suudu walla galle walla jawdi. To bangal makko ko geɗel gotel tan o toppiti wadde ko Allah nelɗo mo o yiɗi e timminde golle makko ɗe o yamirade. E linjila Marka e simore adande he bindi ɗi mbi Yeesu e almuɓe mum payi saare Kapernawum. Nyande nyalawma foftere o naati e batirde he o woni e janginde. Heɗotnoɓe mo ɓe kaawa eno janginiratno ni ngati o jiidana e sariyankoɓe ɓe. Kanko o janginiratno ko bawɗe. Hawri e gorko goto moolaɗo ruuhu tun wuɗo ina e batirde he woni e wullude ina wiya an Yeesu mo Nasaret holi an holi minen mbele garɗa ko firtude min mboɗo andi holi an ko a ceniɗo Allah. Yeesu furimo wimo deƴƴu jalta e makko. Ruuhu tun wuɗo o dimbini gorko o yalti e mum ina wulla dande dow. Kamɓe fof ɓe kaawa ɓe ngoni e namnodirde e koye mabɓe aɓe mbiya ko ɗum firti mate ɗum ko laawol kesol ko bawɗo yamirirta hay ruuhuji tun wuɗi ɗi jaɓanambo. Hono hojom inde makko mawni bang yo bang e nder diwan Galile. Eyi e gonga jangingol Yeesu ina sertuno e jangingol sariyankoɓe ɓe. Wonnoɓe ɗon ina keɗo Yeesu ɓe fof kaawa no Yeesu haaliratno ni ngati o jiidana e sariyankoɓe ɓe. Oɗon gandi sariyankoɓe ɓe ko kamɓe podno firdi haalaji gondi e Tawreta e Jaburu e defte annabaɓe ɗe fof. Kono hewɓe mabɓe mbawa famnude bindi annabaɓe ɗi e peewal sabu ɓe paamanoɗi e gonga. Aɓe ganduno diine mabɓe o no feewi wondude e aadaji taniraɓe mabɓe kono ɓe gandana haala Allah jomiraɗo. Ɓe teddini Allah tan koye kunuɗe mabɓe kono ɓe jiɗa haala mum. Hono noon nde Yeesu mo meeɗani jangude jangirɗe sariyankoɓe ɗe naati batirɗe mabɓe ina famnira bindi cenniɗi ɗi bawɗe e annore sariyankoɓe ɓe kersi no feewi te ɓe mbawa salade kawisi mbo waɗi o sabu yimɓeɓe fof jiyi no Yeesu selliniri neɗɗo mo seyɗaneji jagguno o riiwi seyɗaneji ɗi. Yimɓe wonnoɓe e nder batirɗe he fof naji ngoni e wiide holi o neɗɗo holi to o heɓi ngol jangingol kesol gondugol e bawɗe ombo yamira hay seyɗaneji ɗi jaɓanambo. Min meeɗani yiide ko wayni hay goto meeɗani janginirde no o neɗɗo ni hay goto meeɗani wadde ɗeɗo golle. Eyi gila ñande Adama bakkudini ha ñande Yeesu almasihu fuɗɗi wadde kawisaji yimɓe meeɗani yiide bayɗo ni hewde bawɗe. Kono joni ɓe jii neɗɗo bawɗo haalde konngol gotol tan seyɗane e seyɗaneji fof doga. Ko almasihu gummiɗo dow asman o tan wawi wadde ɗum. Bel on nani ko neɗɗo mo seyɗaneji jagguno o wino Yeesu o wulludande dow o wi an Yeesu mo Nasaret holi an holi minen mbele garɗa ko firtude min mbeɗo andi holi an ko a ceniɗo Allah. E ɗiɗo konnguli en ji e wonde seyɗaneji ina gandi to Yeesu ummi e holi kañum. Ko ɓuri hewde bani Adama en ganda holi Yeesu kono seytane e maleykaji mum ina kulima no feewi sabu aɓe gandi ko Yeesu woni ceniɗo Allah jogiiɗo bawɗe weddade ɓe e jeygol ngol ñifata ha abada ngol. Ko ɗum waɗi ɓe hulde Yeesu ha ɓe batti signude. Joni noon jokken e simore nde bindi ɗi mbi nde Yeesu e almuɓe mum jalti e batirde he ɓe jahdi e Yakuba e Yuhanna ɓe payi ɗon e ɗon galle Simon Pierre e André.
e sum simon debbo ina lelino dow daɗɗudi ina fawngi. Yeesu yetti tan haalana haala makko. O ɓattimbo, o jaggi jungo makko, o umminimbo. Debbo o serti e paawngal woni e sarwude ɓe. Nden yehi haa kihiiɗe caggal nde naange muti, o addana nyawɓe ɓe e moolaaɓe seyɗaneeji ɓe fof. Saare nde fof renti e damal galle he. O sellini yimɓe heewɓe ɓe ñabbuuli ceertuɗi, o riddi kadi seyɗaneeji keewɗi. O accataano seyɗaneeji ɗi kaala, sabu kanƴi aɗi nganndi holi kanko. Subaka law jange mum, tawi jamma ina heddi, o ummi o yalti, o heɓoyi nokku teeyɗo, o woni e toraade toon. Simon e yaadiɓe mum ngoni e yiilaademo no feewi. Nde ɓe njiitimbo, ɓe mbimbo, yimɓe fof nana njiiloma. Kono o jaabiɓe o wi'i, costen njehen e guri seraaji he, mboɗo foti yeynude toonne, ngati ko ɗum yaltinimi. Hono noon o soori Galile ombo yeeyna e nder batirɗe ombo ridda seyɗaneeji. Nyawɗo baras gooto ari e makko, dicci ñaagimo ballal e ɗiɗo konnguli. So tawi a jaɓi, aɗa waawi laɓɓindemi. Yeesu heewi yurmeende fayde e makko, forti jungo, memimbo, wiimo, mi jaɓi, laaɓ. Ɗon e ɗon nyawu baras ngu iwi e gorko o laaɓi cer. Ko hono noon Yeesu safrirde ñabbuuli fof ina yurmo bani Aadama en sabu ko tampunoɓe. Kono ina woodi sababu goɗɗo mo ganduɗa ko ɗum waɗi Yeesu wadde ɗin kawisaaji mawɗi fof. Yeesu selliniri ñabbuuli, riddiri seyɗaneeji ko ngam hollirde finde ko kañum woni almasihu mo Allah fodno gila ko ɓooyi o, rewni ɗum e annabaaɓe mum. So en dokki yeru, en jangino no annabi Esay windirno hakki duuɓi temedde ko adi garal almasihu o wi, ma wumɓe nji, faaɗuɓe mbatta nande, laƴoɓe mbatta diwdiwnude, no lellani ɗemgal mumɓe wulla sabu weltare. Ko e ɗin konnguli annabi Esay habrirno kawisaaji ɗi almasihu o jogorno wadde, te ɗi hay gooto meeɗani wadde ɗi. En jangino no Allah rokkirno annabi Musa e annabi Eliyas ɓe mbaɗi kawisaaji mawɗi. Kono kawisaaji ɓen annabaaɓe ɗiɗo kewani, so en potdiɗi e kawisaaji ɗi almasihu o wannoɗi. Te kadi Musa e Eliyas kañumen tan e koye mumen ngalano bawɗe wadde kawisaaji. Kono Yeesu almasihu ko kewɗo del bawɗe Allah, sabu ko kanko e hoore makko woni bawɗe Allah. Joni noon jokken e Linjil Marka e simore ɗiɗmere he. Bindi ɗi mbi, balɗe seeɗa caggal mum Yeesu arti Kafernawum. Yimɓeɓe nani o mbono galle, ɓe ndenti haa ɓe mbatti ɓittodirde, hay damal ngal rewotako. O woni haɓurdeɓe konngol Allah ngol. Woodi arɓe ina ngaddi boofo mbo worɓe nayo ngundi. Kono ɓe donki yettindemo Yeesu sababunde diɗɗal ngal. Ko ɗum waɗi ɓe njuli mbildi ndi e tolno makko, ɓe ndewni boofo o e wuddere he, tawi ina lelna e sekko. Nden o yi hoolare mabɓe, o wi boofo o, bandam, bakkatuji ma jaafama. Sariyankoɓe joɗinoɓe ɗon ɓe ngoni e miijaade ɓerɗe mumen. Holino o gorko haaldi ɗum? O yenni Allah. Holi bawɗo yaafade bakkatuji so wona Allah? O faami ɗon e ɗon miijoji mabɓe, o wiɓe, holi ko waɗi oɗon jogo miijoji bayɗi ni e ɓerɗe mon? Wiide boofo, bakkatuji ma jaafama, e wiide ɗum, ummu, ƴettu sekko ma njaha. Holi hen ko ɓuri weɓde? Kono mbele oɗon ganda ɓi neɗɗo o, manam almasihu, ina jogii e aduna bawɗe yaafade bakkatuji, boofo, mboɗo wiima, ummu ƴetta sekko ma, koota galle mum. Ɗon e ɗon boofo o ummi, ƴetti sekko mum, yehi tawi yimɓe fof ina ndaara ɗum. Kamɓe fof ɓe naji, ɓe ngoni e yettude Allah aɓe mbiya, min meeɗa yiide ko wayni. Amin. En jii e kaɗo haala, bawɗe Yeesu ɗe kaɗani tan e sellinde ɓandu neɗɗo, kono kadi omo jogii bawɗe sellinde ɓerɗe neɗɗo e bakkat. Yeesu, cafrowo mawɗo o, ina anduno caɗele ɗe boofo o wondunoɗe wona tan e koyɗe mum, kono kadi bakkat ina e nder ɓernde mum o. Ko ɗum waɗi Yeesu adade wiidemo, bandam, bakkatuji ma jaafama. Nde Yeesu haali ɗum, holi ko sariyankoɓe ɓe miijotno? Ɓe gonno koye wiide e ɓerɗe mabɓe, Yeesu yenni Allah.
hay gooto waawa yaafaade bakkutuuji so wonaa Allah. Miijooji maɓɓe ɗi ina mbaɗno goonga e ko wonaa goonga fof. E goonga hay gooto waawa yaafaade bakkutuuji so wonaa Allah tan gooto. Kono ko sariyankooɓe ɓe miiji wonde Yeesu yenni Allah ko, ɓe njuumi, sabu ɓe nganndaano holi gonɗo Yeesu. Ɓe nganndaano ko Yeesu woni danndoowo mo Allah jippini ngam artirde bakkudinooɓe ɓe e Allah. Ko Yeesu woni konngol Allah, te wadde so Yeesu wii bakkutuuji ma njaafaama, ko Allah e hoore mum wii bakkutuuji ma njaafaama. Ko joomiraaɗo Yeesu woni sawta Allah e aduna. Te wonaa ɗum tan, kono kadi ko Yeesu woni jibinaaɗo ina rokko fittaandu mum no sadak momtoo bakkutuuji ni. No baabiraaɗo rokkirta ɓiyum baawɗe mbele ina ligganoo ɗum ni, ko hono noon Allah rokkiri Yeesu baawɗe yaafaade bakkutuuji. Hay gooto goɗɗo waawaa yaafaade bakkutuuji, kono sariyankooɓe ɓe ngonɗinaani ɗum. Sahaa mo keddoriɗen o nattii heewde, kono ko adii eɗen mbaynondira, njanngen aayeeji dewɗi heen ɗi. Bindi ɗi mbii, Yeesu ruttii kadi to daande weendu to, yimɓe fof ngoni e arde e mum ombo waajoo ɗumen. Ɗo yahatnoo ɗo o yii Lewi ɓii Alfe ina jooɗii e yoɓirde juuti, wii ɗum, reweyam. Lewi ummi rewi e makko. Lewi biiteeɗo kadi Macca. Yeesu woni e ñaamde e nder galle Lewi. Renndinooɓe juuti heewɓe e bakkudinooɓe njooɗii ina ñaamda e makko, kanko e almuɓe makko, sabu yimɓe heewɓe ina ndewnoo e makko. Sariyankooɓe jeyaaɓe e Farisiyen ɓe njii Yeesu ina ñaamda e ɓeen yimɓe, mbii almuɓe makko ɓe, holi ko waɗi omo ñaamda e renndinooɓe juuti kañumen e bakkudinooɓe. Nde o nani ɗum, o wii ɓe, wonaa celluɗo sokli cafroowo. Sokli cafroowo ko ñawɗo. Addaanimi noddude feewɓe, addimi ko noddude bakkudinooɓe. E ɗiin haalaaji, Yeesu, cafroowo mawɗo o, yiɗnoo ko hollude sariyankooɓe ɓe ko ñawɓe e yeeso Allah sabu bakkutuuji mumen. Kono sariyankooɓe ɓe nganndaa bakkutuuji mumen. Ɓe peli Yeesu ni, sabu ko ñaamdatnoo e renndinooɓe juuti e bakkudinooɓe ko, e on sahaa renndinooɓe juuti njiɗaanooko, sabu golle mumen ndewaano laawol. Kono Yeesu jibiniraa ko mbele ina ara e bakkudinooɓe e safrude ɗumen. Yeesu Almasiihu ardi e aduna he ko safrude bani aadama en e ñaw ɓurngu bonde, manam bakkat. Aan keɗiiɗo hannde, mbele aɗa anndi njibitineɗaa koye ñaw muusngu mbiyeteengu bakkat. Te ko on bakkat gonɗo e ma waɗatma maayde, ndewa e ñaawoore Allah ceniiɗo o. Kono jettooɗe ngoodini Allah, sabu ina woodi baawɗo safrude bakkat gonɗo e ɓernde ma o. Mbele aɗa anndi on ko holi on? Eey, ko on woni Yeesu Almasiihu, ko kanko woni mbo wondaano e bakkat, garɗo e aduna, mbele dandude bani aadama en e bakkutuuji mumen. Kono hade joomiraaɗo Yeesu waawde safrude ɓernde ma e bakkat, ko ma keɓtinaa ñaw ma e yeeso makko. Yeesu araani ngam sikkooɓe ko feewɓe ɓe, o ardi ko ngam anduɓe ko bakkudinooɓe ɓe. Ko anduɓe ko bakkudinooɓe ɓe tan ngarata e Yeesu. Ko ɗum waɗi mo wiide sariyankooɓe ɓe, wonaa celluɗo sokli cafroowo ko ñawɗo. Addaanimi noddude feewɓe, addimi ko noddude bakkudinooɓe. Ɗum noon bandiraaɓe, ko ɗo kaaɗeten hannde. E yewtere men aroore, so Allah jaɓi, ma en mbittu e Linjiila haa nanen haala mbelka lugga yaltunooka e hunuko Yeesu cafroowo bakkudinooɓe o. Yo moƴƴere Allah won e mon, te miictoɗon no moƴƴi ko Yeesu wiinoo sariyankooɓe ɓe ko. Wonaa celluɗo sokli cafroowo ko ñawɗo. Addaanimi noddude feewɓe, addimi ko noddude bakkudinooɓe.